wala ko ardi fof ko welama mawɗo jabdema joddoɗen ɗo henna hannde yewtide ko fati e GIE ya Allah ko ardi fof calmina bandiraɓe guinnitoɗa e on saaha puɗɗen nadde e namde ɗe. bandiraɓe mi salmini on mon fo inde mum yettode mum kala ko bane aade woni mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi ñaguima Allah kadi ki sallallah yo woni mo nden ko Allah kadi yo woni mo eyyi minen hamin celli hamin e jaam mi ñaago kañumen yo Allah lowgumen cellal salmini rendo ngo foof ha fi feggere oɗo dumunno fof walla ɗi lebbi fof yimɓe ne nana oɗon duho wonde oɗon joguino leydi sardin goto mankata hek duuɓi 50 kono noon wonko maha toon beele aɗa wawi artande min sardin o hol hitande o waɗa toon taw tan koye sifa jawɗo e kadi e oɗo saaha walla e caggal nde o waɗa toon hol nafoore nde o jogodino onon rewɓe e on saaha puɗɗoɗen ɓennude. eyyi sardin o ko sardin ya Allah kono ko sardin Maymuna Kane wiye hen ko tan guilay tan Maymuna Kane sardin wona hande ko duuɓi 50 pawɗe guilay Maymuna Kane ministre Maymuna Kane ko guila nden sardin o sosa GIE ya Allah o ko nde o sosa ha woni dumuna ardinoɓe mo ɓen jalti woɓɓe loma minen woni minne hamin tawano amin tawa e lomaɓe GIE o innira kanko jardin o watta GIE jardin ya Allah jardin ya Allah ɗum woni GIE o watta jardin kono ko jardin guilay tan Maymuna Kane o ɓooyi duuɓi 50 ko fawi jardin ko sosa guilay jahiraɓe amen ha yummiraɓe amen beele sardin o caggal nde o sosa oɗon kutoro ɗum beele omo waɗanno moɗon nafoore nde ganduɗa onon de oɗon tini tigui rigui oɗo sardin won nafi kewɗo manam mo safrane amen to banggue caɗele aduna. wallahi o waɗi nafoore no fewi par ce que nde o waɗi nafoore nde nafoore jardin o on saaha wuuro ngo leyɗe nayyi on saaha hade wuuro ngo timminde leyɗe 5 hade fa sarde leyɗe 5 ɗe joni ene ndemanno hen ala fof koɓe daña ha hen suppome basalle kala ko mijinɗa e aduna remama e oɗo jardin min dañi hen gartam mawɗam ha ko ɗon tan wawi hadde surtout ndemin mbaɗi ndiyam robiŋaji min nanne jardin he waɗa balkaji min gasana hen woyndu hamin ndema hen ndemal karpat ndemal ngal ne hamin dañi hen nafoore no fewi na kay nafoore no fewi na kay ala fof ko min mbaɗani min mbaɗi hen suppa min mbaɗi hen basalle min mbaɗi hen dene min mbaɗi hen ala fof ko min gawani oɗo jardin hunde fof min daña hunde fof ɗo dañi hen mais ko ɓooyani yimɓe fof nani duhoji moɗon walla ni manifestation ngaji moɗon wonde sardin o won batimaji mahaɗi toon batimaji ɗi wiya mana ko nafoore wuuro ngo beele hade batimaji ɗi waɗe toon on noddama jewtiɗon onon nde wonko arata ko wuuro ngo fof rendi kadi noon ɗo foti waɗe ɗo dañaka ala ɗo wawi wonde boowal ala ɗo boowal won tan koye guesa mon ba joni noon hamin ñaagui mon dokkon min ha sabbatilma walla jeeyon min ha sabbatilma beele min mbaɗa ɗo ko yiɗɗo waɗede ko walla holno wayi ha batimaji ɗi daari toon saka noon oɗon mbiya on jaadani hen koko haala he jamma ñalawma dugo heeɗi Hamadi Hunare guila hanki ha faade 80 ɗiɗi dugo ngo ko woto ala ko mairie Hamadi Hunare ɓami wadde ha noddi population Hamadi Hunare wi gaare ɗum ɗon waɗe ɗo ɗum wona ko worɓe ɓe wona ko minen rewɓe ko surtout minen kay rewɓe minen kay min pintan min jiiɗon batimaji ɗine mahe andi noon so tawi henna jeeyi yimɓe ene mbaɗi hen boylu mumen ene mbaɗi hen robiŋaji men ene mbaɗi hen grillage men ne ndema jamma ñalawma subaka hay ndeɓe garata ɓe mbaɗa ɗon bâtiment nde ɓe tawi ɗon ko ndemanteri amen ndemanteri ndi ɓe nanggui ɓe ɗuggiti ɗum ha laaɓi ha wiccere ɓe darni ɗon bâtiment ji ɗi komin tinani nde joom guese en ɓeɓe ɗugginno ndemanteri mumen ɓe nanirangol jam woni leegal hayre dogi gaari minen leɗɗe aɗa andi wuuro ngo ne mawni minen nde min tina taw hankkadine kamɓe ɓe gayni ɓen mbi ɓe ñiɓa ha ɗon jamde mabɓe yo parnu lakara ɓen mbadde mabɓe cippire mabɓe ala fof ko mbaddani e mabɓe anani minen nde min tinat hankkadine nde won noon nguyka so neɗɗo ne wujje wi hakoye daro mi yawno haade jomum tinde taw kamɓe koɓe parnoɓe ɓe pini hen ɓe ñiiɓi hay goto ɓe kalnani par ce que ɓeɓe kalani ɓe ɗum wona haalande ko haalande nguyka han
kala ko neɗɗo mo wiyanimo noon haali fenade yimɓe ɗiɗo ma yimɓe tato min noddi on tan min mbi naggam e naggam on noddani population on kalani galle joom wuuro on noddani yimɓe batu mairie wuuro ngo fof ari nooti ko temedde jeetato e jeetato debbo kañumen ndenndi gesa ba so tawi ko yimɓe ɗiɗo noddo hono oɗon puntagumen oɗon mbiya ko naggam taw ko fenade ko nguyka hay goto ɓe kaldani monsieur le maire wi hundere nde ko haaldade nanodirade ko onon mbaɗi délégué yimɓe moon jaɓodirɗon yo mbaɗɗon ko waɗa ɗon ko ɗum holno gasirta ɓe pina tan ɓe mbaɗa tawa onon jeeyi guesa moɗon tawa mana ɓe kaldani e moɗon kanko monsieur le maire nde o wattidi nde o haali gum hawo gayni konngol ko ndiyam so rufi ɓofta haako nde o jewde président mi tawa ko conseil ji ɗi ni tawa nde o haali kalɗon haala ko kaldani ko kanko président o wimo ko min en kaldani en nanodirani en ciñodirani hay batte ɗum ne woodi ma woodani nane réseau social uji ɗi président o wimo ko en ciñodirani andi holno dokkirtoɗa leydi mbiya haalde président haalde naggam on ciñodira signature porte sakko d' accord ala ko ɗum ɗo so gayni min dokki on ɗum ɗo ko ɗum ɗo min mbaɗanton ma ko ɗum mbaɗanton ɗum ala waɗaka kayit waɗaka portugol d' accord hay hunde ala ko mbadduɗa e jomumen an holno mbawa ha wiide mi haalde e jomumen mi nandiren men nde haala ka rutte conseil ji wuuro ɗi fof ne ndendi ɓe gartiri haala ka e nder conseil ji minen min jaaha min gona conseil ji nde o haali ngollo konngol o wi kanko président o wi ko min en mbaddani hay kayit goto signature an maire adani te ko kanko wino o signodirama o haaldama o waddama c'est d' accord nde huccidire on nde kamɓe ɗiɗo haaldunoɓe on wi ko hay kayit goto waddani e makko joni onon on mbaɗino manifestation ha jeyɗon damal mairie hay sinno wona manifestation jamiraɗo kam ko manifestation yinnode hollirde ko mbaɗɗon ko min ngala hen hande min ngala hen janggo ɗum waɗi nde min bindi lettre uji amen gouverneur lettre préfet lettre sous préfet lettre min mbaɗi mairie ndi lettre anani min mbi hamin mooli Allah yoɓe goppu kaake amen ɓe mbaɗe guesa amen guesa ko guesa amen minen sen waɗi nafoore ma so waɗani nafoore min ganda gati neɗɗo haadema hokkirde haadema haalande neɗɗo mi waɗi ɗon waɗi nafoore noddugum kalnagum nodda wuuro ngo mbaɗa gum expliqué kañum kalnagumen kalnagumen nafoore nde holde holko woni nafoore majjum nafoore ko nafoore mabɓe kamɓe jeeyi kala koɓe mbawi wadde ɗon e aduna kamɓe seera kamɓe jeeyi minen hay hunde ala ko wonani min hen min mbiɓe hanko leydi amen min cohli ɗeɗon caɗele foof holɗo wattidi beele on nawiɓe laawol on portiɓe plainte walla on bindu gouverneur tan wiide ko waɗa ɗo ko min ngala hen walla on porte plainte walla nde min bindi gouverneur min bindi préfet sous préfet min dokkiɓe kamɓe maire o min mbaɗe mabɓe lettere yoɓe goppu kaka amen minen jeeyi kaka amen min gullihima laamu ngu ɓe kalanmami gouverneur e foof min kalani hen ganduɗa hoorema joom wuuro ngo kippuɗo wuuro ngo fof min mbaɗi lettere min mbi yoɓe goppu mairie ndi yoɓe goppu kaka amen ɗum ko wulli haade caggal nde min mbaɗi seppo amen fodde laabi ɗiɗi hamin mbaɗa seppoji min dari min nani préfet en ummo horka ƴerane ara min daare godoron he min mbaɗi celti amen boɗeji min daare godoron he hawo yetti o wi ko ɗum woni min mbi ko kaake amen nani heftire doole hamin mooli Allah yoɓe goppu minen ko jeeyraɓe ɓe mbi ko haɓe jogui doole kamɓe mairie ndi haɓe kefta kaake amen minen noon hamin mooli Allah yoɓe goppu kaake amen o wi ɗum ala probléme so Allah jaaɓi ɗo e balɗe ma reklu affaire nde ha nde min jiyani min jotti noon ha caggal mum o rehlani ala ko min nani min pokki min jeehi Maham min pelli wadde maire o min portimo plainte min mbaɗimo plainte o nani Maham joni ko mbaɗɗomo porte plainte femde ñalawma hande est ce que on jii plainte o nene waɗa avancé walla ko wonti ko reedu lelide min mbaɗi plainte gadanoɓe ɓe jeehi ɓe tini ɓe mbaɗi won noon kala ko mbaɗɗa laamu kamɓe fof jokkodiri konngol mabɓe ko gotol ɓe ndi ɓe jooɗe on plainte ɓuuri ma haw lebbi jeegom ko kalantomami ma ɓuuri ma haw lebbi mi anda ko tati plainte o ala ko min nani e makko min mbi enen kam plainte men o min jeehi min ƴewti waaji o wi min de plainte o kanko o dokkanoɗo plainte o min de mi yiyani plainte o min mbi holno ɗum wonirta yimɓe gadda plainte mbaɗa e laamu mbiyon min jiyani plainte ɓe jiyani plainte o kanko sugo debbo o yilima plainte o koko majjirimo min mbi basi ala min batti plainte goɗɗo o nan toon joni caggal ɗum foof ha joni ko mana ko ɗo yahata ala ko ƴalutti haade gatano ndu gati ko maheteno ko mahama gasi joni holko kontuɗon wadde holko parɗon wadde beele ko heddi ɗon ko ene woppe ɗon
ɓen ɓe gese mumen maha kuɓeje ɗe kam so renaki ɓen kam ko jogorɓe perdude eywa kadi e waw haalullaji en haaloɓe pulaar mbi fenade fuɗɗi commune ni caggal élection ngaji ɗi gesa ba e hoore muɗum koɓe jogorɓe heftede holno on nani ɗum walla on nanani ɗum e joni hol kontuɗon wadde beele kam ko heddi ko ene heddo e juuɗe moɗon minen ko woni ɗon ko min gadorto ha ko heddi ko hankkadine kala hen joofiɗo hon wi koyngal mum ne naata gesa ba ma wara minen rewɓe hamin laaɓa nde fuɗɗo wadde ɗon pe ɗum komin halɓigum hamin dekkodiri ko woni ɗon ko kay ɗum min jiiɗi ko koɓe mbaɗi ɗon ko ɗum koko laamu ngu serde min tan koɓe mbaɗi ɗon ko heddi ko ne min mbaɗata ɗum ko miir anani hamin ndema kaake amen ha joni koye demal woni ha ɗo joni ko barema ba haɓa joofi an kam yeehi a yi wona eyyi fo min pondi hen joni e konngol ma battidigol e waynade e wasade e konngol ngol ganduɗa aɗa faari e o hande kañum woni premier magistrat de la ville woni monsieur le maire eywa holko mbiyatamo en tant que an ka ɓiɗɗo wuuro ngo ko ɗo jeeɗa kadi ko yi on foof daari gardini neɗɗo o yo reno on ngaluji mon yo reno on leyɗele mon yo yettono on e won nokkuji mon ɗum ɗo kewi hande sa huccinno e makko aɗa haalnamo gonga hakkude neɗɗo emo rendi wuuro e kadi neɗɗo gardiɗo leydi holko wonat minen ala ko min mbawi haalde e makko kanko so wona kanko ko o yooɓi min moƴƴere hay batte ala hen par ce que monsieur le maire omo andi rewɓeɓe keedanimo ɗo caggal wuuro he kala hitande woote nde wootante ko rewɓeɓe goni numéro 1 wootandemo e worɓeɓe rewɓeɓe omo andi dekilani ɓe o hefta ɗo jeeyi ɓe o hefti ɗo jeeyi mumen tinani ma hani ɓe ala ko mbaɗananimo to banggue o wootana hawo dañi ko dañi ko o rutti noon o yecci men oɗo janfamo waɗi o janfima min noon minen rewɓeɓe Allah jarama o jarama kono ko heddi ko kala nde koyngal makko jotti ɗon ma nelaɗo makko koyngal mum jetti ɗon yo faam ko pittal o nawdata ɗon nde fuɗɗo wadde ɗon pe hay ko waɗi ɗon ko min mbi tan ko yo rewne laawol min goppani hande min goppani janggo ko waɗi ɗon ko min goppani ko ma rewa laawol tan min goppani laamu ngu rewne laawol so rewnani laawol min pay koto ndiyam ala kono min goppani ko rewɓe wuuro ngo fof kalami ko dow inde rewɓe wuuro ngo fof par ce que jamma ñalawma kamɓe fof haaɓe gara ɗo haaɓe kaala konngol mabɓe ko gotol eyyi kanko monsieur le maire noon Allah jarama o jarama par ce que kanko to woni ɗo omo wawno wadde ɗo mur o waɗa ɗo mur o waɗani rewɓe wuuro ngo gahi ñalmanomo bonande ñalmimo ko moƴƴere o waɗani ɗum e mur ha joofa o waɗa bafal gotal o waɗa hen guuda gut o wiyani rewɓeɓe naate ndeme somo wiya min ndema mala min ndema ha yo wanno Daouda Dia waɗi ni gahi Daouda Dia ko noon waɗani rewɓe bosiyankoɓe waɗi ko mur waɗi guuda gut wi rewɓe ndeme hay ndiyam o jooɓe ko ɗum min jinno waɗani min o waɗanani min ɗum minen ko min jetti ko jalonna men e robiŋaji amen so lewru maayi min mbaɗe encaissé min jooɓa hamin ndema sardine amen o ari o nangi o addi pe makko te pewuji mbawino leydi ɗo e Hamadou Hunare to foti wadde o waɗani ɗon omo joguino to foti wadde gati guesa nde projet o ñawana ko programme 2 hectares ko 2 hectares ñawana programme ñawama ha gasi to programme to ɓe guittana himɓe ñawana wiya yo mbat toon o fini subaka goto ɓe guitti ɓe mbaɗe e GIE ya Allah ene jogui délibération men ene jogui GIE mumen o nangi o waɗi hon ko to nangi o waɗi men anani ɗum noon minen hamin nangi jeeyi amen ha tiiɗa hamin jiiya noon sagata gorko ma mairie ko woni ɗon ko anani caggal ko woni ɗon ko ɗum haala mumin kala hamin jiiya noon jettiɗo ɗon wi ne waɗa ɗon goɗɗum ma ne waɗa ɗon goɗɗum ɗum hamin paade mum